Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma alhamis sappo e nayyi lewru mars ɗum noon hawri kadi ko nayyi lewru korka addan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar titruji on ɓurɗu moon ko guiɗoɗon toon to Georgia hono kanko juge mo cour supérieur mo Georgia wi wonde ko décision ƴeftata ko janggo fati est ce que mo jogori ittude Fani Willis toon kadi to Florida hono kanko juge gardiɗo kaw fati kayitaji tawa toon to Mar-a-Lago décision salade wonde avocat Donald Trump ko mbino yo mumtu ka ko fati Donald Trump takka ko hande habaruji men gummiɗi toon to Washington e tumnade kadi ko fama oɗo saha joni suudu représentant ɓe votino hanki pour ko TikTok jeeyɗo ɗum o suwa o yeeye TikTok o suwa TikTok haɗe hutorede ɗo e États-Unis e ñalawma he noon yalti wonde ko goto yimɓe liggodunoɓe Donald Trump wi wondema ƴeewo équipe pour kañum hoore mum beele ne wawa sotto TikTok noon ene wayno hutortoɓe ɗum oɗo saha joni gono koye seppoji pour wiide TikTok fotani tede habaruji men ma nawen pour toon to politique ƴeewen kadi kanko Kamala Harris visite makko hannde toon to nokkuji ɗi ganduɗa en avortement waɗe ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa hollore hol politique ɓe jogui kamɓe ɓe démocrate en oɗo saha joni ko fate campagne o mayni yakadi toon to congrès takcumo gueɗe ɗe haali hannde ko fati Benjamin Netanyahu tumnade haralaɓe ɗum ɗo fof no holla wonde ko kamɓe démocrate ɓe goni koye ƴewtade no fati support mabɓe fatu Israël beele ɓe mbasa perdude soutien moɓe jogui e élection ngaji paaɗi sande ujunnaji ɗi nogas nayyi en toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko e kanko kadi Bachirou Diomaye ene wayno ɓe goppama hanki jamma ɗum noon eno ƴeewen kadi holko ɗum firti wonande Sénégal toon to Mauritanie men suka goto ne wara toon to tujini ƴeewen ho ranketaji ko kaali hen ko fate mayde makko cakkitorɗen ko Niger e tumnade kadi habaruji gomriɗi toon taw ko radio France international haali hono debbo toppito gardinoɗo ko mbiyata UCAB européenne noon ko fedde wonde toon to Niger taw ko communauté européen wonno ɗum toon kanko debbo oɗo Allemand ene wayno laamu Niger sadi mo yalta leydi ndi kanko e directeur makko des opérations ko ɗum woni titruji ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gara datuji joni so Allah jeeɗi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon mbiɗen ni hannde ko nayyi lewru korka hawri ko sappo e nayyi lewru mars ɗum noon siftinde tan wonande yimɓe aroɓe juma Westchester walla kam wonɓe diwan Westchester waktuji kejjeteɗi e kumteteɗi wonande ñalawma aljuma garo janggo e ñalawma setta wonande wonɓe oɗon diwan ko siftinde on tan ene wayno ko janggo wonata ko 5 lewru korka ɗum noon hawrata ko aljuma janggo ene wayno ko donc kejjare foti dartade ko 6h36 no salat julte ko 7h e kikiɗe janggo ene wayno ko 7h45 woni nde humtete 7h45 woni nde humtete ñalawma aljuma ñalawma aset noon ene wayno ko kejjari dartoto ko 6h34 salatu hande ko 7h kumtari wonata ko 7h46 sifti noon tan kadi ko yiɗɓe arde juma Westchester to ene wayno ko directeur exécutif juma o haali wi wonde ko bisuji enen goodi gummotoɗi mayor wadde to en to juma to ɗum noon ɗi puddoto ko addi guila 7h30 hande nafilaji gasi foof aljuma jamma e aset jamma ko juma ko hewata ɗum noon ɓe no wiiri ni ko kala yettaki nder juma to ha woni 8h30 sohlani ken ara en wawi parkoyde toon to mayor tan ma bis ƴefti ɗum ɗum noon kadi ko wallude yimɓeɓe beele par ce que parking wooda en kadi hoto laabi ɗi hoto kewde no fewi ha tardini yimɓe mbasa julde habaruji meɗen toon to États-Unis tumnade kadi ko wummi toon to Georgia hono kanko juge cour supérieur biyeteɗo Scott McAfee e nder konngol ɗi yaltini hannde wi wonde ko janggo ñalawma o ƴeftata décision ko fate en hono kanko Fani Willis procureur mo Georgia e prosecuteur muɗum mo ƴeftino en hono biyeteɗo Wade est ce que o ittat ɓe e ka mo ganduɗa kanko Donald Trump mo takka toon ko fate woteji bannoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas taw ko Georgia ene wiya procureur mo Georgia ene takki mo wi wonde ko naati e ɗiɗon woteji wi omo bonna ɗum walla mo firti ɗum kanko juge kanko hoore makko waɗi confirmation to CNN
o wi wonde ko janngo walla so décision makko e kadi ɗum ɗo no haalino gila tan o wi wonde ko oɗo décision ƴeftu ɗum ƴeftata no fewi ɗum noon e wayno ƴeftitama ko no yiɗirno e kadi décision mo wawi ƴeftude fof janngo ala ko fof ko base ake politique ɗum noon waɗata ko décision tout fawade e loi no wiiri e fawade kadi kanko hoore makko no famiri ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe avocat ji Trump goto e avocat ji mo Trump takkita mbi wonde ko kanko Fani Willis o waɗi oɗo embauché ko procureur ballowo mo pour ko fati en ñawde Donald Trump o waɗi ɗum embauché ko caggal nde Donald Trump ne wayno kayitaji muɗum jetti toon to Georgia ɗum noon ne wi noɓe mbiri ni ɓe mbi wonde ko embauché oɗon par ce que mo ɗamini so tawi oɗon waɗi ligguey moƴƴo walla sibabude ligguey waɗata kanko hoore makko kanko Fani Willis mawdañ hen kalis ko wawi wonde fof ene wayno ko andaka taw holko juge o jogori ƴeftude comme décision janggo kono noon ko janggo ɗamina est ce que ne ande hono kanko Fani Willis mo yaltini ka o e kanko kadi e procureur biyeteɗo Wade mami jaltini ka o walla ɓe jaltintaki hande toon to Florida hono kanko juge toppitiɗo ko fate kayitaji ɗi ganduɗa kanko Donald Trump mo takka ɗum wiya wonde o nawi toon to galle makko Mar-a-Lago hono kanko juge o noon biyeteɗo kanon ene wayno o heeɗima hannde avocat ji Trump e avocat ji kadi procureur avocat ƴeftaɗo hono Jack Smith ɗum ɗon noon ɓeɗo ɗiɗon avocat ji garda noon mbi wonde ko kaw Donald Trump ko takka ko fati kayitaji ko ene foti ittede par ce que kuulal kalate ngal hen ngal ene wayno kuulal ngal ko vague laaɓani no fewi kanko noon juge o ene wayno o salima ɗum ɗon o wi wonde ko ittude walla mumtude ko fati Donald Trump ko takka ko fati ɗiɗo kayitaji mumtude ɗum ko hunde ɓurtude ɗum noon wawa wonde e won kadi kamɓe avocat ji won kadi koɓe goyti kadi gueɗel gonguel ngel o ko ɓuuri hewde tan e koɓe goyti ko wi wonde ko ɓuuri sirde ko so tawi eɓe jogui wonde koɓe goytoto e poti dalde tan haaɓe potte e jury ɗum noon kono haade Donald Trump yetto to ñawete donc yimɓe heddotoɓe ɗum ɓen goni jury ko ɓen mbawata wadde décision est ce que ko takka ko gonga walla on foti o wona gonga on foti ñawirede sababu ɗum ɗon hande e nder habaruji jaltuɗi tunnade kadi ɗeɗo balɗe fof no toon to suudu représentant ji kamɓe républicain ji e démocrate en fof e keewal ɓe mbawino vodde pour wiide wonde ko plateforme biyeteɗo TikTok plateforme mo ganduɗa ko chinois ji jeeyi ɗum walla kam jeeyi ɗum on ko chinois en oɗon plateforme en takkani wiya wonde ko laamu Chine kañum horum ni woni ene hutoro ɗum pour wadde hebde kabaruji patuɗe e Amérique ko mbiyata espionnage ɗum noon ene wayno ko kamɓe républicain ji kamɓe démocrate fof ɓe nandiri ɓe mbi wonde ko kanko gardiɗo walla jeeyiɗo TikTok o soit o ƴeewa feere no wawi yeyde TikTok walla so tawi o yeyan TikTok ɓe mbawa wadde loi pour wiide wonde ko TikTok ne haaɗe hutorede ɗo e États-Unis ɗum noon en wayno oɗo saha joni yimɓe hewɓe hutortoɓe TikTok enen mbaɗa seppoji men ɗum noon seppoji ɗi koye online won hen en goytoɗo mbiya wonde ko TikTok to koko ɗum wurni business aji men e kadi mbawa uppude TikTok par ce que ne jogui yimɓe rewoɓe men yimɓe soodoɓe men marchandise e yimɓe kadi rokkoɓe ɗumen yewɓoɓe ɗumen ko hen dañat kalis wonen kadi mbiya so tawi hayso ene jiiɗi hutorade TikTok o kono noon so tawi TikTok o wiyama takkama wonde ko Chine ene hutoro ɗum pour wadde espionnage Amérique kañum en jiiɗi ko ɗum change donc so tawi ne wawi yeyede TikTok o wonto privé tawne certes e Chine ɗum noon ko woni moƴƴi ko wawi wonde fof ene wayno ko goto e mennoɗo ligganade Donald Trump kanko addino trésor e laamu Trump o wiyete ko Steven Mnuchin o wi wonde ko oɗo saha joni ma o rendin goomu mo ganduɗa ɓe ƴeewa so tawi kamɓe koye maɓe mbawi sodde TikTok ɗum noon no mbiri ni TikTok o rokkako dele ko ɗo e lebbi jeegom il faut ɓe mbawa yeyde TikTok walla kamɓe so tawi ɓe mbaɗani ɗum ɗon ne wayno ko haɗa ɓe hutorede to ɗo e États-Unis no wurno hande habaruji men gomiriɗi toon to Washington e ñalawma hande hono kanko gardiɗo Sénat hono biyete Chuck Schumer ɗum noon ko démocrate jeyaɗo toon to o huccini jannor mettuɗo faade hono Benjamin Netanyahu ene wayno konngol ko haali o wi ko so tawi Benjamin Netanyahu woni heddi e laamu ene wayno ko Israël politique muɗum fof walla avenir mum fof koko jogori bonde par ce que o wi ko no wirini henna ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Benjamin Netanyahu o ko tiɗore e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon o haali kadi kanko Chuck Schumer o wi wonde ko alay saago ene foti Israël ƴefto
date waɗa élection ngaji ko yacci hono kanko Benjamin Netanyahu wiyete hen ko ɗum waɗi noon hono toon to Israël hono kanko parti makko kanko Benjamin Netanyahu parti biyete Likud kamɓe ɓe mbaɗi déclaration mbi wonde ko Israël ko leydi indépendant donc ene wayno ko kala ko waɗata fawi fawta koye luwaji muɗum ɓe mbi ɓe jaɓani hono ko chaque jour mo haali ko ene wayno oy ko ɓuuri hewde Israël ene dakkodiri politique hono kanko Benjamin no waɗata surtout ko fati en habde surtout ko wayno Hamas en gueɗe mbaɗ noon ɗum noon ene wayno ko kamɓe koye mabɓe ɓe mbi min beltaki e kaɗon haala ko wawi wonde fof ɗum ɗo firti tan wonde ko oɗo saha joni ko ɗeɗo ɗum ɗo ko toɓɓere kamɓe démocrate eɓe kutoro ɗum joni pour ƴewde heɓɓitade hono kanko Joe Biden e surtout yenno communauté ji ɗum julɓe walla arabeɓe wonɓe en ɗiɗo nokkuji ko wayno Michigan en ko wayno Chicago en ko wayno Illinois en ko wayno kadi toon to Minnesota saabu yiyama oɗo dumum surtout wote ɓennuɗi ko ɓuuri hen hewde mabɓe walla kam pourcentage ken wona hakke 10 à 19% enen goten mbiya wonde gondani makko kanko président Joe Biden si babunde support mo jogoni Israël o caggal nde kanko Kamala Harris kanko hoore makko haali no wiyande ko alay saago ko wiyete en cessez-le-feu waɗe toon to Israël ene wayno kadi kanko président Joe Biden o haalino kadi o wi wonde ko Israël ko waɗata ko surtout en hadde ko wiyete en ballen yettade toon to yimɓe wonɓe toon to Gaza e surtout kadi no warati yimɓe ni ɗum ɗo fof ko ligne rouge anda ko oɗo saha joni so tawi ɗum ɗo fof ko peeje tan ɓe mbaɗata pour wasde perdude yimɓe ɓe ganduɗa ko wotanoɓemo e nder mois de novembre walla ko gonguira gonga ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hen ko eɓe gonɗin koɓe kalata ko wawi wonde fof ene wayno ɓuure nde nen ɓeydo bonde hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e surtout laamu président Joe Biden e laamu kanko Benjamin Netanyahu e nder jaabol noon hono kanko kadi gardiɗo ɗiɗaɓo gardiɗo suudu toon to Sénat hono républicain Mitch McConnell kanko hoore makko o jaabimo o wi wonde ko o yenni wonde chaque jour o wi won kaɗo haal o wi wonde ko États-Unis e toujours ene continue supportude Israël ha hande toon to États-Unis kadi ene wayno ko kanko Kamala Harris o yehino hande toon to nokkuji ɗi ganduɗa en ɓe mbi ko ngolɗo woni lawol gadunol président mo États-Unis walla vice président mo États-Unis ene yaaha e nokkuji surtout ɗo wiyeteɗo avortement waɗete walla ɗo rewɓe cafrete e gueɗe baɗe ko fate e jibingol ɗum noon ene wayno ko kanko Kamala Harris o yeehi toon o haali haala mawka o kadi o wi wonde ko o yenni won leyɗele takkiɗe on ndiɗon leydi donc o wonno ko Minnesota o yenni kadi leyɗele kewɗe walla won leyɗele ene goni saraji muɗum o wi wonde ko yimɓe hewɓe rewɓe ne doga toon si babude jiiɗi safrade walla jiiɗi wallede won gueɗe won hono goniri reedi walla deedi men holno pewiri kula dogata payata ko Minnesota ɗum ɗo fof noon firti wonde ko ndeɗo toɓɓere kadi ko toɓɓere yentude e oɗo saha joni ɓuuri ndeɓe pewjata hakkude mabɓe e Israël pour wawde artirde dañde yimɓe wotoɓe ɗum noon kadi firti kadi ko oɗo saha joni hono kanko Kamala Harris omono ɓeyde jogade doole par ce que dumum no ɓenɗo kene wona duuɓi tati joni wiya wonde ko tungnade kadi e sondage mbaɗaɗo wiya wonde ko meeɗani rokkede o meeɗani rokkede pouvoir haalde hunde nde ganduɗa henne taw ko gardiɗo haala ɗum kono wayno oɗo saha joni omona haaluji ɗi ganduɗa henne o hawnaki kanko hoore makko il faut ko faami il faut ko daro walla président Joe Biden walla taw ko won peeje gonɗi ɗon alay saago kanko hoore makko o rokke pouvoir ko ɓuuri hewde ligguey mo rokkono en ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi foof koko fati immigration kono ene wayno oɗo saha joni haaluji makko ɗi o haalata ko fati en relation ngaji hakkude États-Unis Israël ko haalata hakkude oɗo saha joni haqqe rewɓe suɓade holko jiiɗi wadde so tawi jiiɗi wadde avortement walla holno jiiɗi safrorade surtout henne kadi yennude hono cour suprême caggal nde ɓe guitti loi walla ñawore wonɗon ɗon mbiyetede Roe contre Wade ɗum ɗo foof ko gueɗe ko changement wonande kanko Kamala Harris e wondemo vice président e jogade hoɗo saha joni pouvoir mo alano ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi ha hande toon to Palestine e tugnade kadi habaruji gomiri to toon to Al Jazeera e mbi wonde ko armée Israël ene wayno wari hande ken wona yimɓe nogas kadi e gañi ken wona temedere e capanɗe joyi neɗɗo ɗum noon ko yimɓe wonnoɓe tugnade noɓe kalde ni ɓeɗon yimɓe waraɓe ken wona yimɓe nogas yimɓe temedere capan joyi neɗɗo ko yimɓe arnoɓe pour surtout en heɓde won gueɗe ɗe ganduɗa en tuusi ko fate balle garno toon
donc ene wayno ko kanko ministre toppitide ko fati cellal toon to Gaza o wi wonde ko Israël ko kañum tetan wari ɓeɗo yimɓe ɗum noon kadi ko violation kamɓe noon Israël e tunnade konngol gumingol toon to armée mabɓe mbi wonde ko hande e konngol gumingol toon to gardigu dadiɓe Israël mbi wonde ko kamɓe wona kamɓe pelli enquête e kadi États-Unis Nations Unies fof mbi woni koye continue o wadde enquête oɗo saha joni hande toon to Palestine hono kanko Mahmoud Abbas on nomi premier ministre kesso premier ministre o noon ko neɗɗo ɓe mbi kadi ko koreji makko wiyete ko docteur Mohamed Moustapha ɗum noon kadi woni États-Unis e Nations Unies fof beltima ko oɗo ko noma ko mbi wonde ko hawnaki oɗon kadi ma wallu honno ko wiyete jaam dañede toon Palestine hawnaki on kadi ma wawa artirde wallude organisation Palestine walla Palestine wonɓe toon pour wawde nanodirde e wawde kadi dogande fewjide gardigu moƴƴi toon to Gaza. Habaruji men international hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko Radio France International hono kanko Ousmane Sonko e kanko kadi Bassirou Diomaye Faye e wayno ɓe goppama jamma ɓennuɗo eno toon to Dakar ɗum noon e wayno ko ɓe goppa kadi ko caggal taw minuit ɓe ni wiyama kadi ɓe jolle oto taw ko oto mo ganduɗa vitre uji muɗum ko ɓawlinaɗi ko noon nde ɓe jaltide ene wayno ko yimɓe hewɓe jaɓima ko ɓuuri hewden ko sukaɓe ɗum noon ɓe gonno ko kaso goto gonɗo to Cap Manuel donc siftinde on tan hono kanko Bassirou Diomaye Faye en wano takkano ko kanko hoore makko nde o haali haalluji bonɗi fate goto e ñawoɓe toon taw haali ɗum koye Facebook makko kanko Ousmane Sonko noon o takkano ko kanko hoore makko o ene wayno ko gembi sukaɓe yo mbatta seppoji kadi yo dilli leydi Sénégal ko e wonde fof ene wayno ko nde ɓe goppa nde ɓe ndewi ko toon to nokku biyeteɗo kor gorgui ɗum noon ko nokku mo ganduɗa kanko Ousmane Sonko hooɗi e kadi nde ɓe ndewi toon nde waɗi embouteillage mawɗo kadi waɗi manifestation ngaji seeɗa hay sinde caɗele mbaɗani hen yiyama yimɓe hewɓe ne ɓorni jawe tawi jawe ɗe ne waɗi lumiére ko lumiére o ko couleur parti mabɓe biyeteɗo Pastef e couleur kadi parti leydi Sénégal ko e wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo ɗiɗo ɓe goppama caggal nde amnesty kanko président Macky Sall propose no e kadi amnesty votaɗo toon to assemblée nationale e caggal mum ene wayno ko cour constitutionnel kañum hoɗum jaaɓi ɗum ko e wonde fof ene ɓeɗo ɗiɗo ko yimɓe opposant ji surtout kanko Ousmane Sonko hay sinno wona candidat ene wayno ko parti makko ko kañum ene jogui hande doole toon to Sénégal toon to Mauritanie suko goto mo ganduɗa biyeteɗo Sidi Wulla Samba kañum tawama toon e maayi toon to stade gonɗo toon to Tijunine barɗo mo noon andaka taw ko noon tawa komo yuwa labɓe ɗum noon tawa komo leli omo maayi ɗum noon ari ko caggal de match wanno toon e surtout enne kadi ko wawi wonde foof oɗon barɗo mo profite sibabude yimɓe hewde ɗum yimɓe no gulali kewiri piimo labɓe o yeehi kanko noon ko élève o wonno ko 6e année e kadi noɓe mbiri ni ko neɗɗo mo alano caɗele e kadi ko neɗɗo joguinoɗo avenir moƴƴo ko wawi wonde foof autorité ji ɗi laamuji yimɓe dadiɓe nen continue oɗo sadio no enquête won yimɓe ɓe puɗɗi nanggude kono noon andaka taw hol barɗo mo so tawi nanggama walla so tawi eɓe jogui sifa hol kanko e holno wayi ko wawi wonde fof oɗo suka baraɗo o yarano ko duuɓi nogas ɗiɗi no mbirni o wiyete kadi ko Sidi Wul Samba o wara ko toon to Tujinin toon to Niger ko toon cakkitoɗen habaruji meɗen e tugnade kadi e ko hono kanko gardinoɗo organisation goto biyeteɗo mission OCAP Sahel ene wayno ko debbo Allemagne kanko e directeur makko opération hande tugnade kadi e habaruji ndi Radio France International haali hay sindo officiellement ene ala ko yamiroɗo ummide dow wonde hoto ɓe jalto leydi ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe oɗo debbo e kanko kadi directeur opération makko ɓe donki jaltude leydi Niger nade hande ko ɓe kaali ɓe mbi wonde ko kanko oɗo debbo biyeteɗo Kacca Domink ene wayno ko kanko hoore makko mo yiiɗi yaltude Niger no fewi kono ene wayno oɗo saha joni o rokki dañde permission umade e yimɓe ardiɓe toon to leydi Niger pour yaltude leydi ndi ɗum ɗo fof kadi ko hunde jogorde ɓeydude wadde complication ngaji hakkude relation ngaji Niger e Allemagne siftinde on tan e tugnade kadi ko Radio France International haali hono kamɓe dadiɓe gonɓe toon to Niger hono comité militaire gonɗo toon ɓe mbi wonde ɓe mbawino yiitude kaɓirɗe kewɗe ɗum noon koye nokkuji oɗo organisation taw ko wiyete OCAP ɗeɗon kaɓirɗe noon tugnade noɓe kaaliri ni ko kaɓirɗe hono France wonno ko fewnitade pour bonnude deƴƴere leydi Niger
ɗum noon kadi ko tugnata hannde article on haaliri ko kamɓe yimɓe jeeyaɓe ardiɓe leydi Niger militaire uji Niger ko kañumen kaali mbi wonde ko ɗeɗo kaɓirɗe fof tawno koye nokkuji mabɓe kamɓe au Cap Sahel hakkude ɗum e ɗum ɗo fof ne wawi wonde taw ko ɗum kadi haɗiɓe yamirde hono kanko gardinoɗo o kaɓo e kadi directeur opération ngaji o yaltu leydi sifti ɗon tan ko kamɓe comité militaire gonɗo toon ɓe jamirino oɗo mission gonɗo toon toon to Niger ma won duuɓi 10 joni ene wayno ko yo uddudami muɗum yo yaltu leydi ɗum noon ɓe jamiri ɗum guila mois de décembre. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma jafuɗon nde on nani Asmane Dir ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alhamis 4 lewru korka woni 14 lewru mars hitande 2024 en mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.